بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجيتغو أبرني daha jaga kahonoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo nasaande nogase goo silto hitande ujune ɗe nogase tati ɓatakuji men fahati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o moni kala ɗo woni min calmini ɗum min juurima ɗum min jetti ɗum min duwanima ɗum min ñaguima ɗum du'a alhamdulillah en jetti joomi men dokkuɗo men cellale hatan artude men alhamisa hande oɗo henna e jokkude yewtere men tarih annabi yusufa ko yettude allah no feewi en calmini dendagal bandiraɓe kala kono kadi calmini alli pop to banggue neniraɓe en dewni ɗum e dow inde neniraɗo tedduɗo woni sohna zeynabou thioubou debbo mo wuro ali guelel debbo mo mairie ane ɓesguma kala e dendagal bandira fo min calminima keɗotoɗo jamma e ñalawma min tini ka keɗotoɗa men min tini no feewi min tini kadi min tini tigui tigui ane waaɓe no maniɓe pop inchallah moni foof ɗo woni en calmini ɗum ɗon goto foof ɗo hettotoɗo ceerno Khalidou alhamdulillah en garti hande jokkude yewtere men ɗum noon ceerno Khalidou min calminima min juurimama min mbima assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe gan saga garene jewte men inchallah haade men arde jewte men kadi eɗen joguiɗo hen badiraɗo debbo goto mo jiɗen haalde so haaji jomiraɗo ceerno Khalidou bisimilla maɗa وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار misalminima mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ka mum won e ma en jetti Allah en juuli nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini julɓe kala ɗo goni kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe ɓe en ñaguima Allah dawliɓe ɓe yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum kamɓe heddiɓe dow leydi ɓe yo Allah das balɗe mabɓe ko juuti wondude e cellal e kisal e nden ka Allah keerika Seydi Sar mi salminima no feewi
kono caggal calmingol jinnaɓe ɓe en calmini ceerno men taw ko giɗo men taw ko sehil men taw kadi ko jinnaɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini dewowo Allah dewanowo Allah gando gandinowo nunɗuɗo jiɗɗo jaam yidani neɗɗo kala jaam jaho ko moƴƴi dariɗo ne golla ɗum gollo sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wiyata ko alhaji ceerno mahmoudou belli baye en gari haɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguimomo duwaw en duwima nde wonde almuden duwono ceerno mum ɓiɗɗon duwono jinnaɗo mum en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko yo Allah lowmo cellal ko juuti yo Allah hokkumo sago makko yo Allah hokkumo rontinde o rontini yo juut o juutde hen yo duusuɓo e barke annabi sallllahu alayhi wa sallam gorko moƴƴo gorko kaaraysire gorko jurum deero ceerno Abdullahi Saar ceerno oɗo gorko ko gorko kawniɗo no feewi alhaji ceerno mahmoudou belli baye kanko tan kewmi e nande ene wiya gueɗe ɗiɗi almuudo kala ko yiɗi o janga kala no yiɗiri no yiɗira ni ya tawde omo janga no yiɗira ni so rewata Allah ɓe mbawa wondude Seydi Sar kanko ceerno kanko nanmi omo wiya kala almuudo garɗo ko jikke addi ɗum jinnaɓe men jogui e makko ko jikke so yeehi mbete ine daña gandal almuudo jangowo mo liggotako ɓuranimo almuudo liggoto tan jangata so dañi almuudo waɗa gueɗe ɗiɗi ɗe foof daña ko dañete e gueɗe ɗiɗi ɗe foof kono so tawi ala ko heddi ko gotel daña gandal ngal omo yiɗi ɗum nde wonde addanimo haalde ɗum ko suɓaki tan almuudo ene dawanamo taw jangata nde wonde ko jangde nde addi ɗum foof yadata kono noon sa arti ko gaddoynoɗa ko ɓe ɗaccunoɗa ɓe jiɗi ko yiide ko gaddoynoɗa ko aɗa artiri ko gorko nunɗuɗo gorko moƴƴo gorko newiɗo nehowo kadi alhamdulillah gongante kalawo gonga cuusɗo gonga est ce que seydi mbawi min gari haɗo galle ɗo min calmini min juurima min ñaguima duwaw en calmini ɓesgu galle o foof en gardini hen ceerno mouhamadoul ghali en dewni hen ko heddi ko fof banggue worɓe banggue rewɓe en gardini hen sokhna Aminata Mbaye kanko woni mawɗo en dewni hen ko heddi ko fof en calmini Oumou to banggue jibinande kanko woni mawɗo kankone en calminimo en jejjitanimo en calmini galle o foof ko wona ɗum ko en calmini jaatigui men ceerno Ahmadou Diago musidɗo men guiɗo men moƴƴo Karaysire jippinowo ñamminowo jaɓɓowo teddina duusa en nawtimo ha to Agname Liduɓe walla Dabiya hoore fonde kono mo tawe ɗo e Paris e nokku biyeteɗo Argentoy 95 kono en calmini bani men debbo biyeteɗo Kadja Mbaye jeeyaɗo to Soringo kono noon hay ko noon de fo gotum Kadja Mbaye jeeyaɗo to Kanel kono noon omo tawe ɗo e Sanoa taw koye Paris sohna Kadja mi nawtimo Soringo de ko gotum noon inchallahu taala eyyi ko noon en calmini dendagal musidɓe men to goni kono noon en calmini musidɗo makko mo ganduɗa kañumne kadi ko moƴƴo alhamdulillah rabbil alamin o wiyata ko Achtou Diaw o jeeya ko ɓogge kono mo tawe toon to Nouakchott en calmini dendagal bandiraɓe kono en calmini bani men debbo guiɗo men sehil men biyeteɗo Hawwa Sow mo ganduɗa jeeya ko tiri yimme kono tawete ko ɗo e Paris guiɗo men saabi Allah e nulaɗo mum jiɗɗen yiɗiren Allah enen kadi jiɗɗirɗen mo Allah ñaguiɗen Allah kadi yo Allah luɓmo cellal ko juuti Allah luɓamo poofali kewɗi Harouna Sow en calmini ɗum jaaliguel Ahmadou Sangot luppi paati kono noon kamɓe fof ɓe tawe ɗo e Paris tarabto en calmini ceerno Mouhamadou Kane ko musidɗo no feewi gorko moƴƴo jeeya to Sadel kono en tawe ɗo e Paris ceerno Mouhamadou Diallo jeeya ko Kanel kono en tawe ɗo e Tarab
gorko moƴƴo kañumne ko musidɗo. Ceerno Mahmoudou Ba jeeya koto Madina Gounas kono ene tawe ɗo e Paris, gorko moƴƴo ko musidɗo men. Ceerno Ahmadou Ba jeeya koto Ɓundu kono ene tawe ɗo e Paris ɗo wiyete Trap, ko musidɗo ko giɗo. ɓeɗo foof ko seeremɓe, ko anduɓe, ko timmuɓe. eɗen ñaagui Allah yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah heddu poofaali maɓɓe ko juuti e ɗamɗo gurdam, yo Allah hokkuɓe sago maɓɓe e ɓesguji ɗi. En calmini jaategui men Ifra Karfa Sow, kanko e cuddiɗo makko biyeteɗo Hawwa Sow, kono en calmini cuddiɗo makko goɗɗo biyeteɗo Fadimata Bakko Gueye. en calmini kamɓe foof, Seyni Karfa Sow, Aissa Soumare, ɓeɗo fof ko tedduɓe, ko teddinɓe en, ko wonirɓe teddugal, jooɗori ɗum, jogui teddugal, joƴƴini jooɗi hen, ala ko woni haaju mabɓe so wona teddinde, hutorade teddugal ngal. en calmini Gaynde Diako, taw koto Evro e cuddiɗo makko Haw Konté. en ndendini hen musidɓe mabɓe foof, Pa Moussa Pamen e joom suudu mum sokhna Aissatou Sarr, Yahya Guissé joom suudu mum Guedda Guissé. en calmini dendagal Evro naɓe, en ñaaguima Allah yo Allah yoɓɓe moƴƴere gam teddugal ɓe teddini en toon. en mbawa haalde taw en kaalaniɓe kamɓe, so tawi tan ko Allah koɓe tedduɓe, koɓe teddinoɓe, yo Allah yoɓɓe moƴƴere. en calmini Salmata Ndiaye, Seydi Ndiaye. en keeɓi habaru hanki noon e wonde nena makko nde rutti endu woni momo, inchallahu taala ma en jokkodira makko so hawre e welede Allah, yo Allah yurmo yaafo, ma en jokkodira makko inchallah. Jibinaɗo Diop en calmini ɗum, sokhna Oumou Touré moƴƴo giɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo en yidiren Allah, kañumne ko moƴƴo timmuɗo dewo Allah, yo Allah yomo moƴƴere. Aissata Abdullahi Sy toon to Strasbourg e joom galle mum ceerno Abdoulahi Diop e badiraguilam, yo Allah mawnine. mi salmini onon foof, mi salmini sokhna Aissatou Wele, yo Allah yoɓe moƴƴere, debbo moƴƴo jiɗɗo en yidiren Allah. mi salmini joom galle o ceerno Hamme Sy, mi ñaguini momo Allah moƴƴere. kono noon mi salmini Ibrahima Sy kañumne gonɗo to Nouakchott, kono en calmini jeegu. mi salmini tokara nene Zeynabou Hamme Sy, yo Allah jurno gurdam. mi salmini musidɗam ceerno Samba Dia to Cempeng taweteɗo to Dakar. ɗum noon en calmini dendagal julɓe to goni. Seydi Sarr, mi artira e ma konngol e on ɗon saaha jokken golle. ceerno Haali Abdoullahi Sy, golle ma jooɗi peewi. en beltanima dendagal jaatigueɓe kala e dendagal yiɗirɓe saabu Allah ɓe kala e dendagal jokkodiraɓe kala, nde tawno jokkodire ko hunde moƴƴude no feewi. jokkodire kadi ɓuuri taƴodirde. ɗum noon en calminiɓe kamɓe kala ɗo dewɗa calminɗaɓe e dendagal hettiyankoɓe men pop, en calmini ɗumen hay goto hen ɗaccani inchallah. ceerno Khalidou, haade men arde e qissa annabi Yousufa, eɗen jiiɗi silade seeɗa. eɗen jogui bandiraɗo debbo tedduɗo korsuɗo mo gandodirɗen e ndeɗo henna ladde, kono kadi mo dusodirɗen e gurdam aduna no feewi, ene wiye Hadja Fadimata Seck. Hadja Fadimata Seck noon hen banggue ko gabonaise, hen banggue ko sénégalaise, kono ko jolfo banggue Sénégal, ko mene banggue Gabo. Allah waddi amen noon jokkodiral amen guila 2004 min gandodiri. alhamdulillah nde min gandodiri hakkude ɗo konmi ɗo hoɗi ɗo ene wona hedde 7 kilométre e nder capital ngal, walla ni wona hedde 5 kilométre. kono subaka foof ko minen kaccitoto haade makko yaade golle. Allah waɗi cehilagal manggal hakkude amen ha ɓiɓɓe makko jaaɓe am, notte am, joom galle makko kadi ko hono noon. alhamdulillah ha sukago foof gaari ha ndulmaji ɗo jeeyami ɗo, woni Fatou Bey Bara kañum ko ɗon ari. nde ari ha ndulmaji ɗo ko ene famɗi, jinnaɗo mon andi kalami ko hewɓe ne gandi. nde wari ha ɗon omo famɗi, o yi kono jawdi ndi ordata ni, no yimɓe nehirta jawdi ndi, no jamnirta jawdi ndi ni, o yiɗi jawdi ha ɓurti, ha ko arti Dakar wo janggue o heeɓi baccalauréat makko, o faati Gabo, o watti somade jawɗi omo neha ɗo hoɗi ɗo. hande kanko yeyata jawɗi taske mawludu foof kanko yeyata. hande o wonti ko tefanke mawɗo. ɗum woni noon neɗɗo so arema moƴƴi ko janggay ma. sa are neɗɗo janggue mum, sa hooti daña demal ngal perɗa ngam wawde gollade. kanko hande ɗum wonti golle makko alhamdulillah. kanko Hadja Fasego ala ene tiiɗi leydi ndi min jaadani, min ɗannodima ko juuti, ko yettude Allah. min jaadi nokkuji kewɗi. Allah waddi amin baddugal jongal won hettotoɓe ene gandi banggue Sengo Gabo.
ko yettude Allah kanko hoore makko ari ha ndulmaji ɓi ko debbiyeteɗo Fatou Bey ari ha ndulmaji ɓi ko gorko noon ko kañum joom suudu mum jibini rutti kadi innirimo kanko hajja o foof kadi ɓe guitti ɓe pawti domgal teddugal kanko on biyeteɗo Baara o ɗum noon hanki wonno inde nde ɓiɗɗo wiyama Fatou Bey ɗum noon ko yettude Allah ko weltare ceerno Khalidou ɗum noon duwana ɗen ɓiɗɗo ceerno Khalidou bisimilla maɗa. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu. ceerno Abdoullahi mi salminima mi weltanimama no fewi en jetti Allah no fewi alhamdulillah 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 ɗum ko weltare kadi ko ɓeydare alhamdulillah koɗo garɗo o en mbimo bisimilla. ceerno Abdoullahi yo Allah ɓooyi waddude no yimɓe taw ko saabi Allah yiɗnade yimɓe ceerno ko hunde wande fayida yiɗnade yimɓe ko hunde wande fayida neɗɗo ko neɗɗo neɗɗo ko neɗɗo neɗɗo ko yimɓe neɗɗo yo yiɗno yimɓe neɗɗo yo faggo yimɓe neɗɗo yo yinno yimɓe neɗɗo yo faggo yimɓe en jettiri ɗum Allah no fewi nafoore mum ene heewi gasata kono noon ɗon e faaɗi fof haaldota ko ɗo kono ala kullin en duwima kanko sohna Faty Seck o en duwanima Baara kadi o waɗi ko moƴƴi o jibini o inniri nene makko kadi en jettiri ɗum Allah ko jibina ko yo Allah wurno yo Allah waɗi hen barke so barkini yo Allah hokku jinnaɓe ñamde e barke he ko juuti yo Allah waɗmo guurowo yo Allah waɗmo barkinɗo yo Allah waɗmo dewowo Allah yo Allah waɗmo dewintoɗo sunnaji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah waɗmo jokkowo en ɗam yo Allah yañu arsuke mabɓe kangel cukalel ngel yo Allah yañu arsuke makko kamɓe foof yo Allah heññaɓe e arsuke he Seydi Saar ɗum noon en duwanimomo kanko Faty Seck yo Allah yobmo moƴƴere en duwima a jarama Seydi Saar ɗum noon en calminimo en juurimomo ɗum noon inchallahu taala konngol artema Saar en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina cehilagal jongal ɓoyngal guila 2004 ha ɗo henna mo joguino groupe poussiére ko jolfu ɓolɓe goni hen rewɓe jolfuɓe ɓolɓe en gaddima wadde toon buuɗal yurmede ko juuti kadi aɓe ñaago e kala saaha yo en tinno buuɗal yurmede ngal ɗo henna watta wattede wolof walla français ɓe mbawa naftorede ko yahata ko saabu buuɗe men yurmede ɗe ko fate banggue alarba dewle eɗen ballaɓe paccirnen ɓe e nder ɗemgal français no fotiri kala walla wolof ko mbawɗen hen ko aɓe belto hen no fewi nde tawno kadi kamɓene aɓe batti haqqillaji mabɓe hen kono ɗo saaha kadi darde mabɓe ko ñagade yen tinno tarihaji annabaaɓe ɗi mbatte e wolof kamɓe kadi mbawa naftorande tawno koɓe wurdanoɓe koɓe jotodiraɓe koɓe jokkodiraɓe en gari Gabo en mbatton duuɓi nogas e ko fawi kono noon ɗeɓi waade kono koyɗol saabu fulɓe heeɓe ɓuurani andude men Gabo ɓurnen jokku tan ko yimɓe leydi ndi ha e jolfuɓeɓe nde tawno ko ɓeɗo ɓuurani yaaɓodirde kadi koɓe ɓurɗen jogdade relation taw ko tiɗɗo kadi bawɗo kadi ɗoftodirede eɗen mbiya tan neɗɗo so woni sehilma neɗɗo mbiɗa ko sehilma nde ɗanniɗa garɗa foof o arayma o batma jarnamo ata ñamminamo guitta limsere wutti dokkamo nde garɗa fof no tawrtama o wona sehil a wona sehil makko neɗɗo so tawi woni sehil maɗa ƴeew ɓamtudemo ƴeew kene ɓamtamo neɗɗo oɗo hen hajja Faty Seck nde min goni musidɓe nde o ƴeewi ko ɓamtatamo e ko ɓamtatamo goto men fof ne ɓamta goɗɗo e banggue haqqilantagal e golle e peeje holno mbatten ha darnen koyɗe holno mbatten ha mbaɗen galleji holno mbatten ha joguiɗen hirande holno mbatten ha maahen holno mbatten ha daroɗen holno mbatten ha cafren koye men holno mbatten ha mbasen jogade neɗɗo so woni sehil ma ko ɗeɗo peeje poɗɗon sakkude hakkude moon ha ƴewon yaltinde koye men e caɗele ɗum ɗo henna kadi o jarama e fannu momin dusodiri e nokkuji kewɗi min dewdi ha hande omo hetti mami firnoyi ɗum e nder ɗemgal gongal an hajja Faty Seck ha mbawa famoyde so haaji jomiraɗo kono kadi woɗɓe jokkodiraɓe taw ko fulɓe ene gandi ko kalten ko maɓe ketta ɗum hen taw ko toon to leydi Gabo ceerno Khalidou Abdullahi Sy jaranno ɗen wileɓe ɓe gari yeeso lamɗo o caggal nde ɓe donki firde koyɗol ngol ɓe kolliti wonde ɗum ɗo henna ko camtarle tan ko koyɗi dabbude noon ɓe gona anduɓe ɗum ko koye kontogsom lamɗo holliti koyɗol mum fire walla ɓe jaaha kaso ɓe garti lawol gongol aɓene daari yeeso lamɗo ceerno Khalid holno mbadde lamɗo o bisimilla maɗa. wa aleykum sallamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no fewi
en jetti Allah kadi Allah gartirɗen ɗo henna e bawɗe mum e moƴƴere mum e nunɗal muɗum. En jettimo kanko Allah. Mi weltanimama kadi no feewi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen koɓe gari yeeso lamɗo ɗo kamɓe wileɓe ɓe caggal lamɗo o lamdima ɓe holko woni firo koyɗol mum. ɓe donki ɓe gari ɓe mbi ko camtarle koyɗi. ɓe jeehi lamɗo o hokkiɓe date mo ganduɗa on ɗon date so tawi ari ɓe gartani e on ɗon saaha kamɓe foof koko sokataɓe. joni noon ɓe jeehi kono ɓe garti yeeso lamɗo yidde habrudum koɓe jii ko ɗon darnunoɗen yewtere meɗen hanki. Seydi Saar e hoddiroji Allah e bawɗe mum ɓe garti ɗo yeeso lamɗo ɗo ɓe kuccodiri e makko. lamɗo o wi bisimilla moɗon, holko jiiɗon e koyɗulam. ɓe defti tan ko ɗo ɓe ndewno. ɓe mbi ngol ɗo koyɗol de ko koyɗi ɗi ganduɗa ko koyɗi ko puɗiyankoji to banggue leɗɗe puɗi, ko koyɗi fenade. ɓe mbi ngol ɗo koyɗol ko immoyi koto banggue heyɗane, hay goto wawa firde ɗum. ɗum ɗon noon ko saabi telɗugol ronkere mabɓe e majjere mabɓe e ngol ɗo koyɗol. ɓe mbi tan ko lamɗo ngol ɗo koyɗol firatako wona koyɗi gonga ɗi goni ɗo, ko koyɗi fenade ɗi goni ɗo. wadde noon ngol ɗo koyɗol hay goto wawa firdegol. kala biɗo wawde ene wawi firdegol haali fenade, pirtowo ngol ala. sibi ɗiɗo koyɗi ko koyɗi seyɗeneji, ko koyɗi ɗi ganduɗa ko koyɗi tan dabbude, koyɗi fenade wona koyɗi pirotoɗi. ɗiɗo koyɗi hay goto wawa firdeɗe. ɗi mbini dani lamɗo. lamɗo o wi min mi yaltani ko mbinomi ko. ngol ɗo koyɗol on pirangol tan. so on piranigol parumi on ko nder kaso ni tan foti. on pirangol dañon jaam, on piranigol kaso ni tan foti. mi ala hen cakanni. joni noon ko ɓuuri moƴƴude e mon tan ko ƴeewon firde koyɗol ngol. koyɗolal ngol koko firete, ala fo ɗo mbawɗon rewde. joni noon e on ɗon saaha ɗum wonani ɓe ganduma kamɓe firoɓe koyɗiɓe. sibi ɓe ganda holno ɓe mbatta, holno ɓe jogori wadde haaɓe ɓoccito oɗo lamɗo e kaɗo haala ka o haali. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. musidɓe tedduɓe, eɗen jangga tan neɗɗo rento firde koyɗol janagol sa anda ko jiɗɗa tinede ko foof. sa anda tan wiya anda. woto feppido koyɗol janagol, woto bonnit koyɗol janagol, woto wi ɗum ko haydara ya tan ko haydara ala. koyɗol fof ko firata. saɗa wawi firan jomum, sa wawa accu jomum. ceerno Khalidou noɓe mbaɗi ɓayde ɓe donki firde koyɗol ngol e yeeso lamɗo o. ceerno Khalidou, mi salminima lawol gongol Seydi Saar. mi weltanimama e namdal ma no feewi. joni noon holno ɓe mbaɗi ɓaade ɓe donki firtude. lamɗo o wi alay saago mabɓe pirta walla waɗoyaɓe nder kaso. joni noon holno ɓe mbaddi e makko. eɓe goni fa baynama hum kadalika tan, eɓe goni e ɗum tan e hoddiro Allah tan ha suka oya mo Yusuf wino sa yeehi ciftora kam to kilifa maɗa. udkurni inda rabbik. on ɗon noon ɓayde koyɗol haalama tan hakkille makko arti e koyɗi ɗi Yusuf firannoɓe. Yusuf firanimo koyɗol woni gonga o yiiri guite makko hamoye maggol ha joni. sibi amon yarna lamɗo ha joni. bamum mayi kono mon continue yarnude lamɗo ɓiyum. ndeke koyɗol ngol woni gonga. Yusuf firanino musidɗo makko mo gollattuno koyɗol. so yaltima ɓare on ɗon ne warama. o yi kadi nder kaso to wonko Yusuf haalniɓe ɗum wona koyɗi, kono noon kadi woodi fodde no Yusuf wiruno ni. o yi ko Allah waddimo Yusuf ko kala ko haalno to nder kaso ni koyɗi ni ko wona koyɗi ko ala hen foof ko wasi wonde fodde no Yusuf wiruno. Seydi Saar e hoddiro Allah ɓeɗo wileɓe nde ɓe donki firtude koyɗol ngol
kanko on ɗon mo Yusuf firanno koyɗol taw ko kettuɗo e jaram lamɗo o miiji to dariɗo o miiji seeɗe tan ɗum waɗi to Allah subhanahu wa ta'ala wi wa qala alladhi naja minhuma waddakara wasdakara ba'da ummatin ay ana unabbi'ukum bi ta'wili fa arsiluni ay o miiji to dariɗo kanko oɗo suka jarnannoɗo lamɗo mo Yusuf firanno ngol ɗo koyɗol Seydi Sar o miiji ha juuti tan o wi min noon mboɗo habra on facciro ngol ɗo koyɗol mboɗo wawi habrude on holko ngol ɗo koyɗol firti ko ni o wi ana unabbi'ukum bi ta'wili min mami habru on ko ngol ɗo koyɗol firtata lamɗo wi injam an kam mane mbattuɗa firde koyɗe ɗum mane ɗum a rema injam an ka jarno lamɗo a meeɗa wonde bilejo a meeɗa gollude golle joni joni fir ɗum ɗon haale ɓeɗo ko ɓe gandira fir koyɗe ɓe goni seremɓe donkanama yo pirtu koyɗol an ko an wiyata ɗa fira koyɗol Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno haali aɗa andi ene waɗe rendo men saaha pino subaka tan wonta bilejo walla wonta ceernajo walla natta heeɗi wi jaam yimɓe ne kaari heeɓiɗo hen ɗum woni ko hefti oɗo suggorko ceerno Khalidou no lamɗo o waddi e makko kanko ɗo hen sagata jarnowo lamɗo e caggal nde o wi omo andi no koyɗol ngol firdata ceerno Khalidou bisimilla maɗa Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma joni no lamɗo waddi e mabɓe kamɓe ɓeɗo e on ɗon saaha lamɗo o e bawɗe mum e hoddiro Allah o wi aɗa andi ko woni e jalkidde lamɗo sibi an ko jiɗɗa wadde ɗo ko mi anda sene wontanma jaam kuccita e lamɗo ina andi e hoore mum caggal ne yi koyɗol mum ko foti e lamɗo ɓeɗo wiyeteɓe ko anduɓe ɓuuri leydi ndi fo anduɓe donki firtude koyɗol an mbiya aɗa wawi firtude koyɗe te a meeɗani janngude a meeɗani wonde gando a meeɗa firtude koyɗe a meeɗa gollude a meeɗa wadde hay hunde ko fati e wawde firtude koyɗe gara darɗa yesam tan joni joni mbiya aɗa wawi firtude koyɗe o wi ha mbeɗa andi no koyɗol ma firtorto mboɗo wawi addandema ko laaɓi lamɗo o wi bisimilla ar o immi to darino to kanko on ɗon suka o ari ha o dari yeeso lamɗo o sujjani lamɗo o to ko sujuudu nayade o tellino hoore makko tan ha turi o wayno tan no jaggo e koppi ni caggal ɗum noon o darti o wi tomin gonno to amin gonduno e suka gorko to kaso to o wiyete ko Yusuf mi meeɗi yiido toon koyɗolam kalan momi o firanimi kono kala ko haalanno kam e koyɗol he mi yi so ɗum ɓenni mi wondi e musidɗam toon on ne kadi yi koyɗol kala ko firanno on e koyɗol mum on yi ko firanno ɗum ko kala ko haalanno min fodde no haalduno ni min jiiri noon joni noon ko heddi fa arsiluni nele kam toon sa neli kam toon on saaha mi yaha mi yiyamo o firanma koyɗol ma no hannirni mi arta mi haalanma koyɗol ngol lamɗo o wi aha o wi bisimilla basi ala ɗum noon mi nelima lamɗo o ƴetti neɗɗo waddi e makko wi jaade to kaso to o yiyamo wi o ƴeew so tawi ne fira koyɗol ngol o waddimo e on ɗon neɗɗo e on ɗon saaha ɓe kebli ɓe jalti ɓe payi to kaso o woni ko caggal wuuro o wi sa sakkirini kam mi yaha toon joni o haalanma lamɗo o wi mi yamirima mi waddima e kaari jeehe toon yo firanam ngol ɗo koyɗol joni noon ko ni ɗum sifori hay ɗum nde o haalanta labde de Seydi Sar o haali on ko Yusuf wiyete o jeeya koye ɓiɓɓe yaquba on ko ganduɗo fira koyɗi o haalni lamɗo o ko heewi e on noon saaha noon lamɗo o waddimo e neɗɗo fayi to Yusuf ko ɗon Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle est ce que ceerno Khalid aɗa nder kaso to nde Yusuf wajotoɓe nde
askitini hoore mum to yaquba ha to annabi ibrahima ngam andinde ɓe kamɓe koɓe yimɓe laaɓɓe ɓe ndewata so wona allah. ceerno Khalidou lamɗo o yamiri sagato yo ya to Yusuf, o yeehi to Yusuf, o yettima to Yusufa to kaso to. holko wi Yusuf ceerno Khalidou? Seydi Saar, mi salminima lawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma badgal fayida. E hoddiro Allah kanko oɗo sagata o wi lamɗo yo nelmo fa arsiluni nele kam, kono noon o waɗi oɗo arsiluni jam'u, kono noon haaldete ko goto, kadi haaldata e makko ko goto, kono noon anduɓe mbi ko oɗo ko li ajli ta'dimi, ko saabi mawninde tan, kono ko goto haaldata e goto. Fa arsilni tan fonno wonde. Yo wadde e hoddiro Allah ɓe nelimo o yeehi to kaso to, kanko oɗo suka gorko mo Yusuf firanno koyɗi, o yeehi to kaso, o yaadimo lamɗo o waddimo, o yetti wonɓe damal ɗo renoɓe kasoɓe, o heɓɓi to wiɓa ha ko lamɗo o nelimi, taw mo ardi o noon ko neɗɗo darorgal mawgal to banggue laamu to, on so yettima kaso walla banggue goɗɗo jarani haalde, ene anda tan ko lamɗo o nelimo. E on saaha kanko oɗo suka o yettima to kaso to, o naati, o yetti kaso, o naati tan, o yi Yusuf, o dogi, o jaɓɓi Yusuf, o ɓuuci Yusuf, o gantini fewde Yusuf, o ñaagui yo Yusuf yaafomo, o wi Yusuf wallahi mawɗam kilifam, wallahi mawɗam kilifam, o adi fof noddirde Yusuf e heema gonɗuɗo, e heema kewɗo gongantago, mo ganduɗa ko haali fof ko gonga. O yetti tan, o naati kaso, o soyni Yusuf, o wi ɗum ko ayyuha siddiq, e heema kewɗo gongantago, o ari o ɓuusi Yusuf. Yusuf wimo ala haydara, ɗum ko hay hunde ken gotum. O wi mi ñaguimama yaafuya Yusuf, mi yaguimama yaafuya Yusuf, yarlo mi yaafumi. O gantini fewde e Yusuf, fodde Yusuf wino sa yalti ciftorami to kilifa ma, kankone o yeehi o yejjiti, cheyɗane yejjitinimo siftorde Yusuf, kono ko noon wayata noon Seydi Saar moƴƴa, nde won noon Allah feldimo ɗum, so gollal ngal laatima kadi felore nde ne wawi jokkude walla goɗɗum yanta hen, kono nde wonde felore ari hen wadde gollal ngal jokkata, bete felore nde ene yawa dartade. Famoɓe gueɗe baɗe ni ene paamire ni. Allah won ballo. E hoddiroji Allah e bawɗe mum, o wi e heema kewɗo gongantago, mi ñaguimama yaafuya noon, komi jejjinnoɗoma ha laaɓi, komi jejjinnoɗoma qad nasituka hadihi l mudda walam adkuruka illa fi hadha l yawm, komi jejjinnoɗoma e oɗo mudda foof, mi siftoranima so wona e oɗo ñalawma. Ko woni sababu ciftormami ko noon ko ɗum addi min ɗo. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, eɗen jogui musidɗo goto, se mbi musidɗo, neɗɗo so tawi hollitini yinma tan ko musidɗo, hay so tawi on ganodira haydara, ko kalten Yusuf ɗo o holliti, o yiiɗa jalten ɗo Yusuf woni kaso ɗo, saabu sayini ɓernde makko, itti kala tooke gonnoɗe ɓernde makko. ceerno Khalidou, ene waynoma en gartoy hen so Allah jaaɓi inchallah, holko jeeyi oɗon sababu. jeeyi on sababu ko événement ji bannuɗe leydi Sénégal 2021 e lewru mars, omo yaa haaju makko nde pelɓodiral waɗi sukaɓe ne ceppa, o nanga hen, taw kanko jeeyaka e seppoɓe, o nawa udda, o lebta hen lebte musɗe, kono guila nden o ronki sayde, nene makko heddima hen ni, nene makko heddima hen goram, nde o nanga nde yummiraɗo kirs ƴetti ɗum ha heddi hen. ceerno Khalid ɗo woto jamma en gartoy hen inchallah. kono noon ko watti heɗade Yusuf ko ɓernde sayi ha laaɓi, inchallah ma emen jokkodirde e makko, sawtowol makko feeñi hen no fotirigal. ceerno Khalidou, joni ko rewni Yusuf kanko sagato o, caggal o yi Yusuf ɓuucima ɗum, o noddiri ɗum e heema gonɗude. ceerno Khalidou,
mi weltanimama Seydi Saar a jarama yo Allah yoɓi moƴƴere weltima e namdal ma no feewi allahu akbar jonno hokko rewni e Yusuf nde o haali gantu makko wonde o yejjitino Yusuf o haali ha laaɓi ko jejjiɗɗo omo foti yejjidde sabbuyeji ɗi ne keewi en kaali sababu goto alay saago o yejjito banggue Yusuf ga felore ar noon ɗon nde gueɗel ɗimmel ngel ko hulɓini nde ɓe jalti kamɓe ɗiɗo ko keeɓi e yeeso makko caggal warede oya ɗum ne hulɓini no fewi ɗum ne yejjitino neɗɗo wona gueɗe e hoddiro Allah Seydi Saar nde lamɗo o nelatamo nde sohla mum ne mawni e koyɗol he on saaha yiɗino hay reftude e koyɗol he nde ɓe jahata kasotode kono ronki reftude hen wayno jejjitɗo koyɗol ngol ni ronki reftude hen tan wiɓe e jeehe yo firtu koyɗol ngol ɓayde ɓe nanino guila adana ene wawi tawɓe keddori e mabɓe kanko lamɗo o wi noon kono noon o ɗeɓi yejjidde koyɗol ngol kanko oɗo nde ɓe gari to Yusuf o ñaagui yafuya ko juuti o artane Yusuf ko o gasni o wi sababu ardemi ɗo ha ciftormami noon ko lamɗo o ene yi koyɗol o yi koyɗol o noddi dendagal firtoɓe koyɗi kono noon ɓe donki firtude koyɗi ɗi hay kanko lamɗo ɗo to nelimi ɗo o yiɗino ni reftude koyɗol he kono o ronki hay reftude koyɗol o way kono jejjidɗo koyɗol ngol ni allahu akbar ɗone ɗon Yusuf wi aha lamɗo o yi koyɗol makko wonno ko naggam e naggam ay Yusuf tawaka koyɗol ngol Seydi Saar koyɗol ngol Yusuf tawaka wonno kaso kamɓe ɓe goni toon kono noon o ari o wi hay lamɗo yejjiti koyɗol mum Yusuf ɗon ferti koyɗol ngol ha laaɓi haalnimo o wi lamɗo o yino koyɗol ko ni way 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 o haalnimo ha laaɓi ha wi cer tan on ɗon garnoɗo kaso wi ijam la ila holno gandirɗa ɗum o wi aha mbeɗa andi Yusuf haalnimo koyɗol ngol laamu yinogol lamɗo o yinogol Seydi Saar kanko e hoore makko o haawa woni Yusuf wimo ko ɗum ɗo woni ko lamɗo o yino walla wona ɗum ɗo kanko o heɓɓiti o wiya ha ko ɗum tigui lamɗo o yino an mate aɗa tawa o yalami tawa ko ga gonmi kono mbiɗa andi ko yino ko i ganduɗo ko lamɗo o yino te tawa ha kam firde ngol ɗon koyɗol hayti tampinde ɗum Seydi Saar mbiɗa sikkide wadde kanko hoore makko garnoɗo namdade koyɗol gam wawde haalnoyde lamɗo o kawis mawɗo jagguimo sahade Yusuf siftinimo ko lamɗo o yino te tawaka ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou neɗɗo sa laaɓi a wondi Allah a woni ganɗo waliyu Allah keedanɗo Allah laaɓanɗo Allah laaɓɗoɗo Allah kala ko Allah holluma a hulata haalde sa yi neɗɗo waɗa sikki sakka yomi haaldum ala watumi haal a tumi tan wallahi skey laaɓal laaɓde to Allah laaɓa e dewal Allah laɓɓina kala neɗɗo goɗɗo garɗo e ma laɓɓina ɗum ha laaɓa pewnanɗum e Allah ko hunde mawde ceerno Khalid est ce que Yusuf est ce que Seydina Yusuf est ce que nabi Allah Yusuf Yusuf ko gandal ɓolal Yusuf ko yurmede ɓolde Yusuf saɗa heɗomo an hoorema hay sa ala dépasse ñande hen a sunotako est ce que Yusuf ceerno Khalid kanko sagato no foti laabi o ari e Yusuf ngam jaltugol Yusuf ceerno Khalid est ce que Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma ngal namdiɗal Seydi Saar mi weltima no feewi e namdal ma est ce que Seydina Yusuf allahu akbar e hoddiro Allah o ari Yusuf siftinimo koyɗol ngol laamu o yino joni noon o wi joni noon jimmi ko pirana min ngol ɗo koyɗol min jaaha min kalanoya kilifa amin o lamɗo o kanko oɗo garɗo Yusuf o ari e Yusuf laabi nayyi alhaali koyɗol ngol hande Yusuf yaltata kaso ko laabi nayyi o ari e Yusuf kanko oɗo ngol ɗo laawol woni gadigol woni fa arsiluni Yusuf ayyuha siddiq laawol ɗimmol ngol ko falamma jaahu rasul qala rji' ila rabbik
tata ɓiwol ngol ko dhalika li yalama anni lam akhunhu bil ghayb. naya ɓiwol ngol ko qala al maliku ituni bihi astakhlisuhu li nafsi. wa qala al maliku tuni bihi astakhlisuhu li nafsi. wadde ko ɗiɗo laabi nayyi gadigol ngol ko ngol ɗo. ɗimmol ngol ko nde o ari yo Yusuf yaltonoto lamɗo o, Yusuf wi ruttoto kalifa ma yo lamdo alhaali rewɓe ɓeeɗo. laawol tata ɓiwol ngol ko min mbaɗirmi ni ko haw anda min mi jamfa himo to banggue birnal kanko oɗon lamɗo. laawol nayyi ɓiwol ngol ko lamɗo o wi gaddanaye kammo mi ɓattinamo hooram. ko ɗiɗo laabi nayyi oɗo neleteɗo Yusuf naara Yusuf tomo nder kaso to haade Yusuf yaltude oɗo kaso Seydi Saar. e on saaha o wi firan min koyɗi ɗi min duttoto lamɗo to aftina uddit min firtan min fi 7 baqaratin simanin. o haali o refti e koyɗol he kanko ne ɗon e ɗon o wi ɗum noon firtan min la alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamuna. mbete min mi rutto ene wawi mi rutto fewde e lamɗo o yimɓe mum mbete kamɓe ɓe ganda ngol ɗo konngol ko firtata. sibi an ka jogorɗo firde ngol kadi no pirduɗa foof ko noon wonirta. kanko Yusuf o wi ɗum noon keɗode mbeɗe firtana on koyɗol ngol. ɗon tan yimɓe ɓe o wonduno e kasoɓe ɓe nangue jungo makko mbimo Yusuf woto firtugol ɗo koyɗol, woto haalgol joni so wona ɓe jaltini en kaso. waɗ sharɗi sa firti koyɗol ngol eɓe jaltinma kaso o rutto so lamɗo o jaaɓi on saaha pirta koyɗol ngol mbete kaso o yalte. Yusuf wi ala Allah hokkirimi ngal ɗo gandal ko yomi hutorogol ñande yimɓe cohli wona mbaɗa faɗa hen sharɗi. mi yamiraka yo mbaɗa hen sharɗi. mbiyami tan ko so yimɓe gandi e koyɗi mumen namdimami ɗo ɓe namdi kam ɗo yomi firanɓe. ɗum noon mi firanaɓe joni joni. Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid gonga mabɓe de kamɓe ɓe dokka ko Yusuf rokka ko aɓene kaso tampa aɓene gonde Yusuf ni noon tan de poti wiide. ceerno Khalidou Yusuf jaabima ko foti jabade ɓe ko holno Yusuf firdi koyɗol ngol ceerno Khalidou caggal nelaɗo ari ɗon laabi nayyi. ceerno Seydi Saar mi salminima laawol gongol mi weltanimama e namdal ma no feewi sanne no mbiɗani ko noon. e hoddiroje Allah holko Yusuf haalniɓe holno Yusuf firdingol ɗo koyɗol. Seydi Saar a jarama e namdal ma payodel ngal. Yusuf heɓɓiti wiɓe ha joni aɗa wawi jappude noppi ma mi haalanma ngol ɗo koyɗol ko ngol firti. Yusuf wiɓe tasra'una 7 sinina da'ban fama hasattum fadaruhu fi sumbuli. o wi sa yeehi mbiya lamɗo o duuɓi 7 garoji ɗo dewodirɗi ɗi yoɓe ndem gawri ha heewa. duuɓi 7 garoji ɗo ɗi deggodirɗi ɗi foof yoɓe ndem ha heewa. koko toɓata koko ilata so remama koko dañete. anani o wi aha o wi mbiya lamɗo o wi aha o wi duuɓi 7 garoyoji caggal ɗiɗo duuɓi 7 mi haalnima duuɓi 7 ɗiɗo gonɗi yeeso men deggodirɗi foof koko toɓata koko ilata. aha ɗi duuɓi 7 so ɓenni duuɓi 7 goɗɗi ina gara caggal ɗiɗo 7 ɗin ilata toɓata ko duuɓi joɗɗi duuɓi kokke bonɗe. joni noon duuɓi 7 gadiɗi ɗi ɗi ganduɗa koko ilata ɗi ganduɗa koko toɓata ha heewa ɗin ɗon goni 4 payɗi ɗi. duuɓi 7 garoyoji caggal ɗin ɗon duuɓi 7 ɗi ganduɗa ko duuɓi kokke ɗin goni 4 pooƴi ɗi o yinoɗi. joni noon duuɓi 7 ɗi ganduɗa gadinoɗi ɗin ɗon duuɓi 7 goni duuɓi toɓeteɗi duuɓi ɗi ganduɗa ko iloji ɗin goni 4 payɗi ɗi to 7 dewɗi hen goni 4 pooƴi ɗi. joni duuɓi 7 iloji ɗi toɓoji ɗi yoɓe ndem ha heewa. soɓe ndemi ha heewi yoɓe moftu wotoɓe lappu hen haydara noɓe coñiri ni yoɓe moftit ɗum e butali mum taw soppaka taw soñaka taw lappaka. noɓe taƴiri gawƴe ɗe ni yoɓe moftir noon so wona taw ko seeɗa ɓe guitte hen fodde koɓe ñaama.
caggal ɗum duuɓi jeeɗiɗi kokke ɗi so ngari ɗin ɗon jeeɗiɗi ɓe dañata hen hay batte siɗi toɓata ilata koko yoori kon ɓe ñamata tan koko ɓe coñño koɓe ndemno e duuɓi jeeɗiɗi ɓennuɗi ɗi wadde ko duuɓi jeeɗiɗi kokke ɗi ko ɗin ñamata duuɓi jeeɗiɗi toɓnoɗi ɗi ko remano e majji ko ɗin ñamete e duuɓi jeeɗiɗi ɗi dañaka hay batte ɗi duuɓi jeeɗiɗi kokke ɗi ko ɗin ñamata duuɓi jeeɗiɗi ilɗi ɗi ko remano e mum wadde ko ɗum waɗi sababu ko nayyi jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi moɗi nayyi jeeɗiɗi payɗi ɗi ko nayyi jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi ko ɗin monno nayyi payɗi ɗi hay gakay ko duuɓi jeeɗiɗi kokke ɗi ko ɗin ñamata duuɓi jeeɗiɗi toɓnoji ɗi wadde ko ɗin ñamata kala ko remano e duuɓi jeeɗiɗi toɓnoɗi ili ɗi wadde a faami ɗo henne ko ɗum ɗo woni koyɗungol Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ko woni Allah hulɓini ko Allah hawni hulɓini fulɓe mbi gandal wirnaki gandal woɗɗani wirni tan est ce que machallah est ce que duuɓi jeeɗiɗi kokke ñaami duuɓi jeeɗiɗi ɗi gona kokke ɗi woni nayyi jeeɗiɗi poƴƴi ɗi ndinki nayyi jeeɗiɗi payɗi ɗi ceerno Khalid est ce que koyɗol ko hunde mawde koyɗol ko hunde hawnide ɗacce firde koyɗi janani so mbawa annene accuɗo joɗiɗa kala kala koyɗi ma yo Allah reen ceerno Khalidou ngol gasani ko Yousuf jokki hen calmitimama Seydi Saar ko noon tigui no mbiɗani koyɗol ngol gasani wadde ko ni Yousuf wiɓe nayyi pooƴƴi ɗi ko jeeɗiɗi nayyi payɗi ɗi ko jeeɗiɗi nayyi pooƴƴi ɗi ñaami nayyi payɗi ɗi duuɓi jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi ɗin goni duuɓi kokke ɗum woni nayyi pooƴƴi ɗi duuɓi jeeɗiɗi payɗi ɗi ɗin goni duuɓi toɓoji iloji ɗin goni nayyi payɗi ɗi ɗin a remata ha heewa mbiya lamɗo yo rem ha heewa so duuɓi jeeɗiɗi gasi kala hitande ardano yo tinno rema ha heewa so hitande duuɓi jeeɗiɗi gasi duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi ina gara caggal ɗin ko duuɓi kokke hay hunde dañatake hen wadde noon ɗin ɗon duuɓi jeeɗiɗi kokkuɗi ɓe ñamata e majji kokoɓe ndemno e duuɓi jeeɗiɗi ilɗi toɓi ɗi wadde duuɓi jeeɗiɗi no wiyete ɗi toɓani ɗi kokke ɗi ko ɗin ñaami duuɓi jeeɗiɗi dañanoji ɗi wadde kon ɗum woni sababu nayyi pooƴƴi ɗi ɗi ndinki ɗi ñaami nayyi payɗi ɗi jeeɗiɗi butali ɗine ko noon tan ko gotum ko firo woto ko firo woto butali jeeɗiɗi kecciɗɗi delep jeeɗiɗi jorɗi ngal ɗi piili e majji gitti ko heccinno e majji ko cammini kala ko wonno e majji to banggue ñamde wadde noon ko duuɓi jeeɗiɗi ɗiya ɗin ñamata kala ko heccinno e ɗi ga duuɓi jeeɗiɗi ha joni ko gotum Seydi Saar ko ni woni no Yousuf firaniɓe ngol ɗo koyɗol Seydi Saar mi sikki ɗo kala nanɗo koyɗol ngol o faami ko koyɗol ngol firti ko ni woni no Yousuf firaniɓe koyɗi ɗi en paami koyɗol ngol nayyi jeeɗiɗi pooƴƴi e nayyi jeeɗiɗi kolse jeeɗiɗi pooƴƴe e kolse jeeɗiɗi payɗe kolse jeeɗiɗi pooƴƴe ɗe ñaami ndinki moɗi kolse jeeɗiɗi payɗe ɗe te kadi feeñani e majji kolse jeeɗiɗi e jeeɗiɗi gane ko duuɓi jeeɗiɗi e duuɓi jeeɗiɗi gaɗiɗi ɗi goni kolse jeeɗiɗi payɗe ɗe duuɓi jeeɗiɗi cakkitiɗi ɗi ganduɗa ko duuɓi kokke ko ɗin goni kolse jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi wadde kolse jeeɗiɗi pooƴƴe ɗe ko ɗen ndinkino kolse payɗe ɗe wadde duuɓi jeeɗiɗi kokke ɗi ko ɗin ndinkoto duuɓi jeeɗiɗi ɗi ganduɗa ko ilannoji toɓannoji kala ko daña e mumen ko duuɓi jeeɗiɗi cakkittoɗi ɗin ndinkoto ɗum haalaɓe kañumen no dayi ɗiɗo ndinkorino ɗi gani Seydi Saar Yousuf firaniɓe koyɗol ngol Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou est ce que ɗum ɗo hayso tawi en durni miijo en teskima tan ma en tawi kala saaha ene feeña e rendo men waɗa duuɓi tan jondi taw ko duuɓi kokke toɓata ko cetta yimɓe dañata ko seeɗa waɗa kadi duuɓi kadi ngara tan toɓoli jokkodira heewa gawri heewa huuɗo heewa jawdi heewa waɗa saaha kadi duuɓi kadi goɗɗi ngara kokke jawdi maaya ha laaɓa haydo seeɗa
leɗɗe ola fof ola ceerno skey aduna skey allah kam tan andi ko waɗata ko allah ko waɗata ko kam tan andi ceerno Khalidou Yousuf haalanimo koyɗol ngol no waɗi kanko sagato eno yaari to laamɗo o haw habroye laamɗo ngol ɗo koyɗol ceerno Khalidou. Seydi Saar mi weltanimama kadi e namdal ma payodingal a jarama. Yousuf haalnimo ko kanko oɗo nulanoɗo taw ko lamɗo o nuli ɗum e Yousuf beele koyɗol mum no fira. Yousuf firti koyɗol ngol fodde no mbiruɗen ni. Yousuf wimo ko ni koyɗol ngol sifori kono ayi hawrata ko duuɓi 14 de jeeɗiɗi duuɓi jeeɗiɗi deggodirde koko toɓat tan ila ha heewa so remama dañe. duuɓi jeeɗiɗi cakkittoɗi ɗi ko duuɓi kokke hay hunde dañetake toɓata ilata koko yorini wi kon. kono ay ɗin duuɓi 14 sa rendini ko duuɓi 14 so ɗi ɓenni o wi eyyi o wi caggal ɗum ma Allah addu hitande rewore hen wattore 15 nde nden ko hitande hawnide wonata hitande toɓore ha heewa ma yimɓe dañi hen faabo ma Allah faabo e nden ɗon hitande yimɓe o faɓortoɓe ko toɓo ara ha heewa ila ha heewa kala ko rema dañe. kono so remani duuɓi jeeɗiɗi gadiɗi ɗi ko ɓuuri hewde e ɓesgu leydi ndi koko mayata e sa yeehi kalnamo ngol ɗo koyɗol. kanko suka garnoɗo ɗon namdade Yousuf koydol o kawis jaggimo kadi to woni ɗo omo andi kay o wawano firde ngol ɗo koydol kono to Yousuf fir koydol ngol ɗo hay neɗɗo mo wona ganduɗo koyɗi en andi ko Yousuf haali ko ina ombodiri e ngol ɗo koydol. hay sa wawano miijade holko koyɗol ngol firtata hay sa ala gandal wawde firde ngol ɗo koyɗol to Yousuf fir koyɗol ngol ɗo ɓayde ka joom hakkille timmuɗo aɗa wawa andude ngol ɗo koyɗol kay ko firi ɗo ko ina yaadi e maggol sanne no feewi. hay enen hettiɓe ko kalten ɗo ko kala keɗiɗo ne andi ngoɗo firo ene yaadi e ngol ɗo koyɗol no feewi. wadde ko ɗum ɗo woni ko Yousuf firanimo haalnimo ɗon e ɗon o wi wallahi mi wondi ko gonga e gonga ko pirtuɗa ko ɗum ɗo woni firo koyɗol ngol. kanko garnoɗo o haali ɗum caggal de Yousuf firgol ɗo koyɗol. e on saaha o waynodiri e Yousuf o jaggi juuɗe mum o daari ɗum o yiili hoore omo yiɗi Yousuf ha yetti nokku o daari Yousuf o yiili hoore o wi eskey ka wis ko wanmani yenna kono noon mbeɗami yaaha kono mbeɗe laaɓa ɓoyata mi artat ɗo sibi lamɗo o woppirtama ni an a fotani wonde ɗo wona place ma. o wini Yousuf o waynodiri e Yousuf o rutti to lamɗo o. mboɗa andi yewtere men hande ko ɗo haadata Seydi Saar ha Allah hokken hawde janggo so hawre welede Allah jokken holno nde o rutti to lamɗo to holno wadde lamɗo o e caggal ɗum kadi holko lamɗo o holko woni miijo mum e golle mum ko rewni hen. ɗum noon Seydi Saar darnen ɗo so hawre welede Allah ha Allah hokken hawde janggo jokken Yousuf. mi salminima Seydi Saar mi duwanimama ko gownoma mi duwanade mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo Allah reene yo Allah suure yo Allah dande yo Allah waɗe ko jibinɗa barke yo Allah moƴƴan en aduna e lahara yo Allah newnan ɓesgu ngu gandal alliyan keewal ko jangga hen yo Allah newnu kono yo Allah newnanɓe gandal ngal ɓe janggani taw ko gimmigal e Allah fewde e mabɓe yo Allah hokku en duusde duuso ɓoyngo toon wonde cellal ne wonde kisal ne wonde e nden ko Allah kiirika. en calmini julɗo foof ɗo woni en duwanima ɗum en ñaguima Allah yo Allah reen julɓe kala yo Allah moƴƴanɓe aduna yo Allah moƴƴanɓe lahara julɗo foof ne hande moƴƴere en ñaguima Allah yo Allah ruf e dendagal julɓe moƴƴereji mum bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon Seydi Saar musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalidou Sy to soringo kono taweteɗo ɗo e Paris. ɗum noon yo Allah hokken hawde janggo inchallahu taala. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. annabi on woni defana wawinde yarabi sallim thumma sallim ala
yewtere mon buuɗal yurmeende taarihaji annabaaɓe ne rokka mon docteur Djiby Sow. Docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali, leydi Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala. Docteur Djiby Sow ko cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis, ɗum wonata koye nder reedu ene dilla wayno ɓiɗɗo ni ne haɗa debbo ɓesnude ene haɗa debbo yedde e kala saa kadi ene ƴufna reedu ha joomum sikkani ko cowiɗo. Sa ariɗo docteur Djiby Sow ɗo ma walle ha jibina ɗuma. Docteur Djiby Sow ne safran nem paali gonduɗo e paali ha naate ƴiƴam mum kono ne kadi hémorroïde gonɗo nder e jeltuɗo bowal kala. Docteur Djiby Sow ne safra hande o ñaw kawniɗo biteɗo prostate tampinɗo yimɓeɓe no feewi hande o safrude ɗum wona hunde wemde. Docteur Djiby Sow ne safra diabète, tension, nonne kadi ɗojjo duumigo, koyɗe musoje, keeceje musoje, ɓandu wulloru, ɓandu jaaɗoru, reedu wutotondu, cimmiɗo huɗam bonko ko ha naate ƴiƴe mum, donkuɗo ɓesnude mo seyɗani memi fode docteur Djiby Sow ne safra. Sa yiɗi hebde docteur Djiby Sow mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla numéro makko leydi Mali ko tonggode makko WhatsApp mbaɗa 70 85 72 47 caggal nde mbaɗɗa 00 223 ceerno Khalid Abdullahi Sy ɗo kalɗa ngol ɗo koyɗol pirɗa ngol ha gasi ha laaɓi no Yousuf firdireno ɗo hen no sagata ni miijotoɗen ɗon ko musidɗo men Mamadou Sow tawete to Dubayi mo ganduɗa Allah ne rokki ɗum humpito koyɗi laaɓede koyɗi tene kadi wayi tan kono ellewo itta koye annabi Yousuf. ɗum noon ceerno Mamadou Sow ha toon to leydi Dubayi min calminima émira arabe unis nde tawno Allah waddi men ko juuti to Libreville hay nokkuji goɗɗi kala nden ka gueno e maɗa nde tawno hoore maɗa laaɓa ɗum no feewi. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yaw weltare TV yewtere men ari ha ɗo ceerno haali ko duwiɗa komi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina. duwaw ma yo Allah wattu ɗum baade ɓuuɓɗe, baade yurmede, baade dañal, baade yaajede, baade cellal, baade gandal, baade nden ka wandiɗuɓe nder rendo men inchallah yo Allah waɗani ɗum ceerno haalida jarama ka gorko moƴƴo sanne yo Allah yooɓe moƴƴere. dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly ñuuñe ñaañe weltina pittali min calmini dendagal almudangu kala dow inde maɗa. koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gadano men tarihaji ɗi no Allah haaliran en e deftere mum tedduno no Qur'anil Karim. min calmini dendagal sernaɓe kala inde maɗa. to kaɓirɗe to ko musidɗo men ceerno Saydou Abouba gorko Muluk Sayba en calmini haralleɓe kala dow inde maɗa. ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullahi Saar gorko moon ndulumaji ha to wuddude tigguere to weela kosam tawete kono kadi jinnaɗo tedduɗo Abou Ahmad Hammadi Baydi Kaw woni Keccel Sar. min calmini min juurimama ha ɗon ɗo leegal sarɓe ɗo kala. en calmini rendo ngo e leñol ngol kala aadi men ko janggo so jomiraɗo haaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallan en. Allah yedema ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde holi famondi data. Allah yedema ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde ngabbani dow kammo nasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo winde ngabbani dow kammo nasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo winde Allah rendini indemo e inde giɗamoɗom ɓurɗo winde Allah rendini e inde moɗum e inde giɗamoɗum ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo ɓurɗo winde
jettode godani kakanɗo kala kala julel mo sabum woodi winde jettode godani ko tagɗo kala